Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, on calminama, on ñaganama yo jaam e kisal Allah wone moon. En gari jokkude jewte men, jewte patuɗe e gandal kule asaman, tawi yuɓɓitti ɗum ko musidɗo moɗon e miñi mon almudo mon Demba Ba Ngari Thiagnaf, gondiɗo e leydi français no kone wiye Les Miro. Caggal ndi pammiɗen seeɗa e ko wiite yuɓɓonaange e ɗemgal Pulaar, walla no français heewi haaldude systéme solaire, holiɗe tagopeje 9 biyeteɗe systéme solaire enen ɗe kewɗen wowlirde yuɓɓonaange. Hande o gartaten hole juutedi ñalɗi e dow ɗe tagopeje. Caggal muɗum hole juutedi kitale e dow ɗe tagopeje. Bandiraɓe, tawi jikkuɗen koye nokku men site pulaar.org e bindande musidɗo men mawni men ceerno men Bocar Amadou Ba, yo Allah yomo moƴƴere, e nde o jubbi kankone e deftere musidɗo men mawni men Oumar Abdoulaye Wele. Hande o eɗen ƴeewa hole juuteɗi ñalɗi e dow ɗe tagopeje. Juutendi ñalawmaji e dow ɗe tagopeje, eɗen gandi ko mbiyeten ñalawma ko fawi ko yiilo bango, walla mbiyen yiilo bangyo mo leydi ndi waɗata e dow hoore mum. Juutiki ñalawmaji ene fawi kadi e ŋurol gongol e dow nokku, walla holto nokku o woni e dow leydi. Yeru wuro Paris to France e wuro Dakaru to Sénégal gonani e ŋurol gotol. Hade min ɓendude paamen leydi ndi gurɗen dow mum ndi koko feccira pecce feccira ŋori e juri no suudu tibani. Ngam bewnude sifa nokku e dow leydi, walla andinde yimɓe holɗo nokku o woni e leydi, nokku fof e aduna he ina jogii ŋurol e jurol dewngol e mum ni. Ŋurol e jurol nokku ina ceerte e ŋurol e jurol nokku goɗɗo. Nokkuji ɗiɗi ina mbawi rendude ŋurol, kono alay sago ɗi ceerte juri, walla ɗi ndenda juri ɗi ceerta kadi ŋori. So nokkuji ɗiɗi gonani e ŋurol gotol, juuteki ñalawmaji majji potata. Paris e Nouakchott gonani e ŋurol gotol, ɗum waɗi juuteki ñalawmaji majji e ɗe nokkuji ɗiɗi potani. Leydi so waɗi yilo bango e hoore mum tuggi waktu ha waktu o artoya, so waktuji ɗi limama ɗi gonata ko 24 woni 24 heures. Ndeke ñalawma goto ko waktu men, ko waktu ha waktu o arta, walla ko jilgol tago feere nde ha arta ɗo wonno ɗo, tawa waɗi ɗum ko yilo bango tago feere waɗi so yilo bango kono kewal mutirtengal yilorto ni so neddo ina mottangal. Ɗum noon so en paami ndeke ñalawma fawi koye ko mbiten jaaweki yilo bango tago feere nde, ƴeewen joni juuteki ñalawma e dow tagopeje, tawa noon ngam yerondirde ɗe ɓettirɗe juuteki ñalawmaji waktuji men ɗi
e ɓettitel ñalawmaji e dow tagofere men leydi ngam yurnade ndiɗo juutendi jerodirte walla ɓettide ko ɓettigal ngal ganduɗa ɓettirtegal waktuji e dow tagofere men leydi. mbiyen juutiki ñalawma e dow tagofere men leydi ndi gurɗen e dow mum ndi ko waktuji 24 woni 24 heures. juuteki ñalawma goto to tagofere mercure ko 58 ñalawma men. ɗum wonata ko ñalawma goto toon to tagofere mercure. tuggi tan subaka ha subaka arta walla kihiiɗe ha kihiiɗe arta ma abbo e hedde lebbi men ɗiɗi toon yolde wonde hakkude puɗal e puɗal ina abbo e lebbi men ɗiɗi. hakkude subaka hande ha subaka janngo e dow mayre ma abbo e lebbi men ɗiɗi ndeke toon welani horde waɗi noon ko yiilo bango ndeɗo tagofere ina leeli woni tagofere mercure. juuteki ñalawma goto to tagofere men Vénus dow hoodere jayre ma fot e 250 ñalawma men ma ɗum won ndeke lebbi men 8 ñalawma goto toon ma won lebbi men 8 ete to dow hoodere jayre nangue fuɗirta ko hirnangue so ɗum yerodirama ƴewdama e tagofere men leydi ndi gurdon e dow mum ndi. saabi ɗum ko so a waɗi yiilo bango nde tagofere nono yiilorto ko funnague faade hirnague mayre haɗa men ɓennude ƴeewen famde ɗo seeɗa. oɗon gandi so on jaggui keɓal oɗon motta oɗon mottira jungo ñaamo so oɗon mottira jungo nano keɓal ngal so ena yiilo ɗum jiidata no yarata. so jungo ñaamo motti jungo nano wencita no mottol ngol no motti o yilorto banggue ñaamo ni wona noon yilorto banggue nano. joni o keewe e modiji kewani e diwan men kono dine kam ina goodi taw etten yeru e dende jagge e lamol dende mottengol ma on jii so on mottiri jungo ñaamo on mottiri kadi jungo nano dende nde no yilorto ni wonata gotum. leydi so ina waɗa yiilo bango e hoore mum no motini fuɗɗorto ko hirnague farno funnague ko ɗum waɗi cikka tan ko nangue yahata ina immo funnague ina fayi hirnague tawa noon ko leydi ndi yiiloto no motini immina hoore mum funnague farno hinnague farno funnague. so en dokkiri yeru goɗɗo so aɗa joli e oto tawa oto o ina doga doole so yimɓe e leɗɗe walla jawdi ina dari e sara lawol ngol sara kallu o tawa ko yeeso oto ɓe ketti so aɗa ndaara ɓe cikkata ko kamɓe ndiranta oto o jiya leɗɗe dariɗe ina mbirto oto o ina payi caggal aɗa andi kam lekki dariki ɓosata kono e guite ma jiita ko casɗe ina mbirtoma ko hono noon ni cikkirta ko nangue ngue ummoto funnague ina fayi hirnague tawi noon ko leydi ndi yirloto e nder weeyo no moti yirlorto ni walla no dende tallorto ni immina hoore mum hirnague farno funnague. tagofere Vénus woni hoodere jayre jirgol mum wenciti ko ɗum waɗi nangue fuɗir toon ko wonani en hirnague ko oɗon gandi so a darima a hucciti rewo jungo ma ñaama hettata ko funnague nana ngo hetta hirnague to banggue hoodere jayre so a darima a hucciti rewo mayre jungo ma ñaama hettata ko hirnague nano ngo hetta funnague wayata
so en daɓɓikinima tan jirlagol leydi wenciti e jirlagol Venus bange nangirtan hirnange o ko on bange nange fuɗirta to tago feere hoodere jayre woni Venus. Kaɓitaji goddi kadi ina ngoodi to hoodere jayre jaaweki yilo bango mayre e jaaweki leydi tawtoto nange poti ko ɗum waɗi ko bange goto tan e hoodere jayre mbawɗon yiide enen leydiyankoɓe yimɓe wurɓe dow leydi. Njuuteki ñalawma goto to tago feere mars ko waktuji men 24 pawɗi hojomaji 37 e leƴƴande 22. Ndeke tago feere mars e tago feere leydi ɗo gurɗen ɗo ɗiɓi fodde njuuteki ñalawmaji tawde kanji fof ko waktuji 24 heures. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen jofnani ene jokki jokke rewidare jewte meɗen ɗo hello men YouTube. Kala jiɗɗo rewidare jewte ɗe yo wad abonné aimé partagé. Bandiraɓe ma en jokku jewte ɗe en jofnani.